Yonti avec Jagana caggal ne jettuden Allah julden e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti jomiraade jom bade bawdo kadi hande ko nyalama kadi beldo e der mana pitali men ko nyalama teddungal Yonti avec Jagana ko cugulel ngel jidden yewtidde gila hanki taw wona hande nde wonnon won jikke jiden e makko won faandare jiden e makko won katantagal kadi ngal holli en Yonti avec Jagana ko Habibu Boharugi Mamad Tafsiru min bima Jagana min jiyema tan ko ngartam baddam faayida min jiyema tan kadi ko yiyande mojjere wuro ngo amin tampi amin jidi poftino min ji non gonda ko foftindi yimbe be so tawi be jumani be kanga be kaydani dum non duttuden e Mamadou Kide an Mamadou Kide hol yiyande ma Yonti avec Jagana hol yiyande ma mana dinno kongol dokkan mami holko jida Yonti avec Jagana hande do jodden do e Hamadi Hunare e ko ade ko mbiɗo wiya bismillahir rahmanir rahim kadi mbiɗo jooɗi ko wiya assalamu aleykum wa rahmatullah eɗen belti kadi no ganduɗa to poɗɗen weltade hol ɗum ñalawma Haade Jagana ko ñalawma tijjonoɗo Haade Jagana ko min ɓooyi nande mo saabu sa woni e caɗele tan gonta ko erade hol ballowo mo nde kanko ko gueraɗo e eran ngo ari ngo ko erango fuutankoɓe fof ko erango Hamadi Hunare fof caɗele ɗe min gondi ɗen wayno ɗo leydi guila min batti haqqillaji fayde joni min jiyani gartam sunuji Hamadi Hunare min jiyani gartam rewɓe Hamadi Hunare naɓe min jiyani ko ganduɗa ɗum ɗo ene ɓamta kadi koyamen ha ɓesgamen payno guite mumen min jiyani ɗum kono noon min jiima kanko o erima min guerimomo o aramo wallidire amen e caɗele amen min gondi ɗe te hamo anti par ce que ɗum o jibina fuɗɗon nde somi haali oɗon gandi tomin ndemannon ɗen ɗo jamma ñalawma koko hefta te hefti ɗum kadi ko ganduɗa yimɓeɓe ganduɗa ɓeeɗo ɓe potani wadde ɗum ti hamin ndewemaɓe jamma ñalawma ala ko min jii hen kanko noon o ari omo yiiɗi hokkude yimɓeɓe ewa sens mumen kadi dokkemo sens makko o waɗanen ko jiɗɗen ko par ce que emin jiyama ko avenir mo ganduɗa ko suka ko dariru kala mo jiiɗi ɓamtude Hamadi Hunare saabu ko jinnaɓe makko tan gonno miira makko moyra makko joni noon min mbawa tan ko darade min dado min ballam e ko yiiɗi ko hamin jiiɗi o heeɓa saabu so heeɓi furanko fof keeɓi Hunare naɓe fof keeɓi ɗum tan woni hen salamu aleykum rahmatullah ɗum tan jiiɗomi haalden seeɗa nafaare makko noon gasata quoi Yonti avec Jagana noon a salminama juurama min beltanimama Mamadou Kide paaɗen ɗo joni noon koye badam mayi min calminima min salminima on kadi min ñaganimama Allah moƴƴere mbeɗa andi won ko haqqille ma ñaawi hen walla yewni ko yiyande ma yi hen Yonti avec Jagana holno jiiruɗa mana joni Yonti avec Jagana hande noon ko Yonti avec Jagana so jii noon min darima ɗo en holko addani minen darade ɗo en hunde fof ma waɗande Yonti ko joni noon saaha o Yonti min gari noon min gummima min jiiɗi ko wallede e Hunare c'est que Hunare hay changement goto min jiyani hen so jii noon Yonti Jagana ari ɗo en komin jiiɗi wallodirde mo e Hunare holko heewi nene e Hunare hujjaji kewɗi min ngala yoltunoɓe ɗum minen noon en jarani minen e koyamen wadde sacrifice koyamen min ndeway mo pour wallude mo hen kankone o walda hen ɓiɓɓe Hunare naɓe sekke tampi holko ubbiɗo ha wayno leydi min jiiɗi ubbitanede ɗum min donki sekke gila 2012 ha faade joni min jiyani hay changement Hunare goto ha 2024 mo paade ɗo ɗum noon min jiiɗi ko wallodirde mo seni somin ballodire mo mi sikki o heɓanani minen Hunare sekke ko cuhlel toksel joddugel hen e mbeɗandi joni mayi mi weltanima Allah mi weltanima paaɗen joni koye baɗam Amadou Tidiani Dia ɗum noon baɗam Amadou Tidiani holko jiiɗa e Yonti avec Jagana e nokku men Hamadi Hunare hol fandare ma hen ɗo ɗo jooɗi ɗon hande e nder salon eɗen kaala Yonti avec Jagana hol ligga jiiɗa hen e ko addi fof ko weltare e jonde meɗen ndeɗo Yonti avec Jagana ko yiyande nde min jii hen ko fandare moƴƴere e makko nde wonno surtout minen jeune uji Hamadi Hunare depuis 2009 ha fayanma ñalawma hande o ala fof suho gonɗo ɗo e nder Hamadi Hunare jiirtiɗo hoore muɗum e ko yaate ko fate affaire politique surtout politique mo Hamadi Hunare o donc comme Jagana ari yidde changement wuro ngo e yidde kadi ɓamtude wuro ngo ɗum tagi minen jeune uji ɗi fof min gummi yidde wallodirde makko nde wonno hamin gandi fandare makko aussi hamin gandi kadi so janggo so wallamo heeɓi wuro ngo ma wuro ngo yi hoore mum ma wuro ngo kadi ɓamto
kadi ma wuro ngo nawet so ganduɗa yettunohi ɗum kadi amin gandi amo jogui capacité mum amo wawi ɗum ko ɗum woni komin ummini min yidde wallodirde mako eyyi minen zone uji foof eyyi ɗum noon kadi ko ha joni ko min mbiyata tan ko bon continuation ha yesso ko lawol caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en calmini foof dendagal wonɓe ɗo e salɓe kadi en calmini monsieur Diagana eyyi yonti avec le Diagana sen belama kadi mbiyen yonti avec la jeunesse eyyi kono adiɓe ɓe mbini guila 2009 duuɓi 15 eɗen e politique walla duuɓi 14 ko haalo pulaar mbiyata ko cuurkene suurka tan huɓɓata hande noon en jii mo ganduɗa hoorema eɗen jogui mum jikke yakare sen ballodiri mum ma wuuro ngo dañ changement par ce que banggue surtout ma banggue jeunesse o par ce que sen ƴeewi wonko waɗa ɗo pormi ko heewi ko banggue jeunesse o kono noon hitande foof tan ko rewi ɗo refti ɗo mais hande noon en jii kadi Diagana ko candidat ɓurɗo famdude hande e nder département Kanel sen bela mbiyen donc noon hande mi sikku jeunesse o foof soɓe jiilotono toɓe jaggui ɓe dañi toɓe jaggui eɗen jogui makko yakare politique ko vision ko ganduɗa oɗo aɗa andi so tawi a jagguinimo janggo e jaam ma heeɓe makko ko jiɗɗa ko walla ko diwan ma yiiɗi ko walla ko wuuro ma yiiɗi ko ɗum noon ko nden yakare noon puusi en yaadude haadi e Diagana kadi ko gonga ni ko guiƴi men ko sehil men kono à part ça ƴewata ko développement wuuro ma d' abord ɗum noon ko on jikke yakar tan min joguino e makko ɗum noon amin ñaago Allah tan hoto Allah soyno jikke o yende ma kadi waɗi en fayida joni noon paaɗen ko moƴƴo Kalidou Koko mi wima Diallo Jeeri an miñam dendam holno jiiruɗa yonti avec Diagana assalamu aleykum bandiraɓe caggal yettude Allah e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam no jiirumi haadi e Diagana en mbimo kadi Diagana jiirumomo tan ko cuhlel keccel laaɓa juuɗe ceganagel ceganeji kangene ŋacciri yontaɓe kadi jiirumomo komo ari omo ɓamtama ɗe hunare kalami ɗo noon min koye haalande jiiganaɓe foof kadi kalami koye haala hammade hunare foof alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko honante noon so samin hani hoccede par ce que haadi e Diagana yiiɗi ɗum ɗo guila hanki taw hande arani ko heddino mato ɓiɗɗo ne jibine ene nanga konngol jinnaɗo muɗum kono so wona ɗum tano ɗum ɗo woni ko adi hande kadi haadi e Diagana no ardini o ardi kono feewi o ardi kono yodiri par ce que o tawi ko tampuɓe ardi fof minen rewɓe komin tampuɓe hay sa yiiɗi liggade jata ko laamu jaa ƴettoya kalis aɗa fiya sukaɓe men piyama e soni ba he sukaɓe men liggota ko hen hamin tampi sukaɓe men ne tampi hamin mbaɗi jikki hamin mbaɗi yakare haadi e Diagana so Allah hokkima mamin poftu ɓerɗe amen ɓuuɓan kadi ɓalli amen kadi ɓuuɓan ɗum ɗon hamin ñaagui Allah an joomam ya kosam ya enɗam yo Allah hokku en victoire ha tampere men ndi iwa saabu so Allah hokki en victoire tan minen mi tampere men iwi alhamdulillahi no rabbil alamin Allah kadi jikke ena Allah hamin mbaɗi hen jikke kadi amin mbaɗi hen jorto min ñaagui Allah kadi yo Allah hokku en victoire ha jodɗen ɗo haade joddoɗen kadi mbaɗen kadi ko jiɗɗen wadde ko eyyi yonti avec Diagana Allah jarama moƴƴo Kalidou Koko min calminima min juurimama e joni paaɗen koye Aminata Sangote Aminata heedani en ko banggue gore ɗum noon min beltanimama min mbima Aminata Sangote bisimilla ma holno jiiruɗa yonti avec Diagana ono Hadiya Habibou Bocara assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam baɗe o ko wela e nde wela e ko wela o koye présenté Hammadou Hunare naaɓe foof walla présenté légal gore avec Diagana min calmini min juurimama min beltanimama kadi min beltima ko dokkeɗa ko kadi ko jiɗɗa wonde ko hamin beltanimama nde wonno dokkeɗa koko mbawanɗa kadi dokkeɗa koko mbawɗa jogade kadi sa yi min goppi kala laabi min ndewno hamin gumi hamin gofɗi min dañani walloɓe min ndewema hamin jogui hen jorto nde wonno haadi a waɗi gila ha wonani hay batte saka hande sa woni alay sago sa wi aɗa walle min gummo min balluma gari sa woɗi a waɗat kadi minen Hammadou Hunare naɓe foof ha tengte minen rewɓe amin tampi
min ɓooyi funtede min ɓooyi woodde min ɓooyi weddade carte amen kono noon mi sikku so tawi neɗɗo tampi a walli ɗum ha woni so yeehi fonno ko yeeƴadema kono gila min tampi min balli tampuɓe soɓe jeehi haydara ala komin jiyata ala komin nanata ko ɗum tagui jagana nde gummiɗa min goppi haajuji amen e hammuji amen foof jarani min rewde jagana kadi hamin jogui hen jorto hamin gandi kadi so jagana heeɓi hunare firtat hunare jeunesse hunare fof firtat rewɓe hunare firtat gadi hamin jogui hen jorto min ñaagui Allah ko haadi e jagana yallah hokki ko jiɗɗa ko kadi enen fof piɓen anniyaji meɗen mbaɗen kartal ngal ko gotal woto punten mo so neɗɗo felliti ittude ɓernde muɗum rokki neɗɗo woto yaaru hen caggal minen noon min jarani hen caggal kala to min pellitno nadde gila to wuuli ha ɓuuɓi min puɗɗo yaade haadi min darde e ma gila to wuuli ha ɓuuɓa min mbimo yallah hokke ndam hokka enen fof hokka julɓe fof rewɓe Allah jokkoɓe e ndam wassalam marem mo soni ko wara soni kan kammu kano yonti avec jagana kenya do taxno lenkine lenga hamad hunare o be supuñini an to ndan jamu yonti avec jagana gelli ganni khase kata lenki o hay votene o ga demandini o mo ho wari xa ko ngana kiñi o kanum paka jinga lemnuku o wa munda inan kara sembento yakaruma ore munga karanga yonti avec jagana ora simma angana nya député mangana nya maire nga ya kanji kebga hamad hunare anno ya kon curana o tanda jagana kenkuna ona Allah ñagana Allah ganna ndam ke kinang anga munda anna nya maire manga nya nanga munda député ma ministre Allah gannari tantanu kam assalamu alaikum wa rahmatullah a haali hen kadi haalulaji kadi koye taw koye ɗemgal soninkore kadi kalɗa ko haala juɓɓuko belka nande kadi ko kalɗa ko fof ne woodi ɗum noon hono pilito Samba Thiam ɗum noon Samba Thiam min mbima yonti avec jagana anne holko jiiɗa hen to banggue Hamady Hounare ko fate jeunesse Hamady Hounare ko fate mawɓe Hamady Hounare ko fate gurdam Hamady Hounare Samba Thiam holko jiiɗa a yonti avec jagana Thiam mi salmini goto fof inde mum e yettode mum donc minen hamin ƴewanno tomin dewi hamin donki kono somin keeɓi yonta avec jagana en ardo min ma won noon min beelamo no feewi gonga ni komin famɗuɓe duuɓi kono komin gaare avec jagana ɓooyani kono hamin jii golle walla makko mawɗe paydinde guila politique arani donc minen noon somin keeɓi gartotode mbaɗo noon avec jagana ala hunare kay hay goto yarata hen caggal ko wiwi tan ko yeeso min paayi saabu wonko mandi seeɗa holli min ɗo henna ñande min jahani kanel ɓe jeehi ko réunion kono sa yi réunion go cikkata ko présidentiel ari kono minen woto député oɗo min padani hen avec jagana min padimo ko voire présidentiel presque omo jogui capacité mum baɗanɗomo guila politique arani on so politique ari fota jagde neɗɗo presque minen guila min jibinaka min nani golle walla makko ɗo e Hounare ñanden tan wonko min mbaɗi ɗo min meeɗa sikkade leader ma waɗan ɗum neɗɗo wuuro mum to waɗani haydara donc minen jagana so darima hande ne poose candidat woni yeeso hay so min ngala firlaji somin pella min kuɓɓat yonti avec jagana bon minen PDS waɗi coalition et parti APR pour élection législative 5e législative 15e législative astafirullah bon yonti avec jagana mi yiɗino yaadude makko gila hanki taw wona hande mais le problème ko ro wonno to ɗum tagno kam yiiɗa won yaade toon mais hande comme il est libre kadi Allah waɗi kadi minen fof min mbaɗi coalition entre PDS et APR ɗum ça veut dire que kosam ruufe koddam kadi haadiya ko neɗɗo keptinaɗo e nder leegal ngal min kam min nana ha afruji makko kewɗi vraiment kanko to wonno to holko wawno wadde kadi o wawa wadde so waɗi kadi gardiɗo mo wiyata maro yiɗi ko heftude place mum ɗum tagui hande konko il est libre o heeɓi indépendant makko omo wawi wadde kala ko yiiɗi wadde surtout jeunesse o no woytiri ni avec ndo féminin o rewɓe ndeɓe goytiri ni kadi o hokkiɓe kadi espoir inchallah ma wol ko waɗiniɓe vraiment minen foof amin caggal ma yonti avec jagana surtout gore de mbiɗa wawi widema 100% inchallah a heɓat ɗum toon inchallah ɗum nde taw minen woni toon assalamu aleykum wa rahmatullah ha hande en duttoto e kadi musidɗo meɗen en mbimo Abou Diakité kankone ko daraniɗo mana katantagal wuuro ngo Abou Diakité noon Abou min namnoma ande mbeɗanima haal hen ɗemgal soninkore yonti avec jagana holno jiruɗa ɗum Diakité bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sadi ngo hosu konno geto gona bu jakata bakka hamado honare gatara nga dije soni kara le grand dije tout de soni ke kengana dangi watini jagana mangare me kala ngani nawari ali de mandia haramare me sonu kunda diga mbane ko itanga nan de be ngara gala samen ngonga anna khantiran de bende ma wala tanga jagana mangare me serani sire sire yani adala de bandine gele daru malinki khalenki hamadu hunare de benyani wala tin legal kunu tuma wata nyaga no hakan watan kam jagadunwa he watan kam yugungu he watan kam zinaske kenani lemnago yakan watan kam golle makite yarnani mere ke bugonyo de benga sino ku tamuri hillo hay bana mada bari hadiyane lemnan buccene nya hunarin kayani ada hay ide benga wa watan kam atale sago ina lini kanidan pose iga watan baki de benga kam mo gombe kenyan jiwi wata ngani vraiment wana tema sere ngana ri agati wari tema ndia wana tema kenyan jiwi wata wana la tema ken kula sonka lemu kin baka sahil bambu bar sunan ci wana hadiya jagana tema wana hadiya tema do yimma tema wata daga jagana mangare me assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ndaka kunyi ndaka tiga ndaka mama dum non yonti avec jagana Abou Diakité ala jarama tumande kalda e demgal soni kore hay so tawi ne jogay be nonani do demgal gal ko be kalda hen ko hunde kadi wande gartam e ngam artande wuro ngo e teddungal no haala ma ka wayni faandare hadi Habib Bokar to yidi yaade do en ñagani mom kadi Allah mojjere e joni kadi ala no batte to wona dokken kadi bingel men jom suudu men hono Aissatou hono ko jom suudu keldo sal Aissatou holno jiruda yonti avec jagana min bima bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mare mora bansu ko yito di jammo oti lenki sikken sigi gillengire korongire ona dumundu korongire ona dubari avec jagana hadiyatu jagana wara Allah ti wara mama waylen ko wasallin farsene Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiya jagana Allah gara lisi debe ken ko ngalenki o Allah nyaga ndang Allah gana wuyu yak sa nyaga ndang Allah gana lim na ko te khati man nyati man ko sere islam ci kaw man ndang o Allah nyaga no ko tampege be kam hadiya jagana anna tampege be ko kam lenge ke ko do tampinto nyani o to waranto nyani o limu takaranga o ga mudam hobe o yagaru pay golden to maka angana hobe wutu inata ngana tambontuga anga motamontuga anga nadi khadi inata tambuta na sakanka bagaya anga kebe wutu ken kuna feki jagana ora Allah ti gora mamo to ndanga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh e joni non paalen koy musiddo men kadi ko sihil men kadi ndesan ko gido wurongo gido odo gello cukalel hono Hammadi Sy immi ko ha der law ko sababu de yidde e teddungal Hammadi Sy minen min beltanima Allah min beltanima ma so neddo itti hoore mum watte ma ala sago nangira dum juudi temedere Hammadi Sy anne no holno jiruda yonti avec jagana sikala yonti avec jagana ko feere fewjande nafoore min gadinoma wadde nde do feere gila avant hande o ƴeewi wa jungo makko wasde ittede e lahal o wi yaawi hoto min mbaɗ mais ko hande noon tufde nde yonti minen min gondemo ko ɗo wona ɗo e wuuro he wona ɗo e leydi he min gondemo ko ha Pointe Noire kadi min gandi darde makko Pointe Noire sen ƴeewi nde Macky Sall ari Congo min Macky Sall mbo rew ɗum 10 000 francs mais Congo ma wiide ko rewro Macky par ce que minen fof mi mbaɗi hen kayitaji amen. Ville Air